tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e Gounass TV calminali teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawide johliɗi sikki ala eɗen ñalawma alarba walla ni mbiyen mercredi na hawri e nogas ɗiɗi lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom woni lewru morso tawi konngol amen ngol waynoto ko ɗo e guesa ceerno wiyete ba juurorde manam guesa ɗo faaba ko yettude Allah no fewi noon so tawi min mbimon ko ɗo min goni tan on paami ko woni sababu pele amen ɗo ko arde rewindanade men ɗin ɗon dawi ɗi gandantuɗa dental ngal ina aadi wadde ɗi e kala ñalawma alarba wondude e ñalawma aset oɗo ñalawma hande noon ko ñalawma alarba comme no mbiruɗen ni nogas ɗiɗi lewru juillet lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom tawi dawol ngol hande toɗɗi ko ɗo e nder guesa juurorde eɗen gandi noon ko yettude Allah no fewi oɗo saaha noon koye nden ɗon awre woni ko gonɗen tawi eɗen gandi guerte ɗe gawanoma e dumunna ɓennuɗo to banggue tracteur uji ɗi ko kanji garno ɗum rutti kadi ɗi gawi ɗum kono noon e nder muɗum noon en paami hokkere nde waɗino ɗo ha juuti fodde balɗe sappo e jeegom ɗe gandantuɗa ɗo e Madina Gounass diwan muɗum dañino nden ɗon hokkere e nder muɗum noon ko nden woni nde guerte ɗe gawa guerte ɗe noon eɗen mbawi wiide ɗe puuɗi kono noon fungo ngo ina woɗɗodiri no fewi yurnita noon mawɓeɓe haralleɓe ardiɓe golle ɓe jurniki kono kadi ɓe jewtiri ɓe disnodiri ɓe tawi koma awte ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande dawgol dawtiɗo gam awtade ɗen ɗon guerte ɗe gandantuɗa jeehino ha puuɗi ha bicca engrais kono kadi ha pompa ha puɗɗi mawnude kono noon hande o ɗen ɗon guerte ina gawte tawi noon woni sababu o comme no mbiruɗen ni ko fungo ngo woni ko woɗɗodiri ina gasa wonde mamin kollumon ɗum so hawrite welede jeyɗo ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe Aya Gounass TV no pamirɗon golle ɗe ni tan Aya Gounass TV yahata koye golle dental ngal ɓuuri tengtude noon ɗo e nder guesa juurorde eɗen gandi kala dawol emin ƴetti pellital gam arde humpidde moon wonande onon bandiraɓe gandantuɗa ina tawi caggal leydi ɓe gandantuɗa ina jiiɗi humpitade oɗo tuma ɗo guesa ceerno ba no woni e yarude oɗo sano guesa ceerno ba woni e yarude nde wonno eɗen gandi haqqillaji moɗon foof ko ga woni ko goni ko yettude Allah no fewi joga e moɗon ina taaƴa biyeji ina gara barkinorade gollude e mbaɗo guesa kono noon so tawi eɓe jiiya ɗum e kala saaha e kala waktu kono kadi ɗum ɗon kadi ma dakme ɓe to banggue beelama kono kadi maɓe paam golle ɗe no goni e yarude ni kala jiɗɗo tawtoreyede ɗum so hawrite welede jeyɗo nde gueno newnani ɗum lawol foof ara tawtoreye ɗum noon onon ɓe gandantuɗa ko taweteɓe caggal leydi tawi koye dentale kala ɗo mbawɗon tawede jokliɗi malla ni mbiyen kala jiɗɗo l'islam nde wonno eɗen gandi ko golle l'islam woni ko goni ɗo ko golle l'islam woni ko golleten ɗo nde wonno ceerno meɗen mo gonɗen gollande o ko yettude Allah no fewi eɗen gandi ko jettiɗo to Allah jomiraɗo subahanahu wa taala cincuɗo saare sunna guili ina yaare duuɓi capantati jeegom o noddi tawi o noddi ɗo ko noddago Allah jomiraɗo subahanahu wa taala kono kadi o lelni sarɗiyeji tawi sarɗiyeji ɗi koɗi diine yamiri woni diine o sunna o kono kadi tijjaniya woni ceerno men seksiraji diine ha o lomtini ma mbiyen caggal nde o wirni o lomtima khalifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba duuɓi capanɗe nayyi e jeegom e oɗo ñalawma hande eɗen ñaganomo nde gueno junnata balɗe ɗe tawi koye lomtigu makko kankone kadi emo ɗowi dental ngal e on ɗon fannu e kala fannu noon e kala sifa dental ngal ina ɓeydi toon to banggue moƴƴere ko hunde yettutede Allah no fewi oɗo saaha noon so tawi en garti to banggue dawol ngol famminde bandiraɓe no golle ɗe gone yarude eɗen gandi kam Madina Gounass so tawi wiyama dawol tan eɗen gandi yoga yimɓe ɓe ganduɗa kañumen ko ɗum tan woni ko cabbi golle ceerno kala nde gummina tan tawto jomumen ina jogui hen softede ɗum noon ko caggal ɓe gandantuɗa ko ardiɓe golle ɗe ko wayno ceerno Alaji Aliou Kane en ceerno Aliou Badara en kono kadi Babou Oumar Ndiaye en kono kadi Babou Ousmane Bari en ko wayno Babou Oumar Ndiaye en e dendagal ɓe gandantuɗa ko mawɓe dawgol e ceerno men ceerno Iboun Ba ɗon e galle kiiɗo eɗen gandi kamɓe foof machallah kala dawol eɗen jiiyaɓe ga sukaɓe seremɓe ɓe foof eɗen ceedoɓe ɗo wadde noon so tawi enen almuɓe ɓe en jii ɗum kala nde dawol yonti ɓe gandantuɗa ko seremɓe meɗen wonɓe tuknorgal meɗen eɗen jiiyaɓe ɗo wadde enen mbiyen tan ala ko woni ko paɗɗen so wona enenne kadi kala nde dawol wiya tan dogen garen e keewal kono kadi garden gollude golle ɗe ko yettude Allah no fewi noon ko indin ɗon mbadi woni ko jiiɗen dental ngal oɗo ñalawma hande ɓe gandantuɗa jamiranoma yo gaddu dabaji gollirɗi ko wayno pucci bamɗi ɗi ha yetti to banggue gaayi hayso tawi to banggue gaayi ɗi kam en jiyani ɗum ɗo kono en jiiɗo joguiɓe to banggue pucci ɗi machallah eɗen gandi hande Madina Gounass ko yettude Allah no fewi pucci ina tawe hen no fewi wona seeɗa eɗen gandi duuɓi caggal hayso tawi kon sukaɓe eɗen nana mawɓe ko tindanta men malla ni koɓe dartanta men e tarika wonde Madina Gounass nden pucci guratano ɗo kono noon de ceernajo waɗi en duwaw machallah hande foof waylima wadde eɗen mbawi
wiide hande wuro ngo ina heewi te pucci ko yettudal no feewi noon to banggue bamɗi ɗi kadi ko kazalika ko hono noon ɓe gandantuɗa kañumenne ko adduɓe bamɗi ɗi tawi machallah ina gaari awre nde oɗo ñalawma hande noon eɗen gandi to banggue nangue nguleki ina hakkidi nde wonno jemma beɗɗo woni jemma alarba o ma mbiyen jemma talata o tooɓi machallah ko yettudal no feewi oɗo saaha noon golle ɗe ina jahana moƴƴi to banggue awre nde eɗen gandi noon kadi ina teska hen to banggue oɗo saaha to banggue widdu ndu woni to banggue pooli ɗi so tawi awama eɗen gandi eɗi guirta guerte ɗe eɗi mbiɗo ɗum jeeyi sababu guerte ɗe mbaɗa poudar pour wawde wadde sécurité wadde ndenka to banggue ɗen ɗon guerte ha ɗe mbawa fudde ɗum nene kadi eɗen gandi ko karallagal kono kadi koye andude golle ɗe no gone yarude ni eɗen jetta hen mawɓe dawol ɓe ɗum noon en jokkat golle tan so hawrite welede jeyɗo gam humpidde moon golle ɗe no goni e yarude ɗo e nder guesa ba ala ko jogori humpude moon ma en mbaɗ interview mawɓe dawol ɓe ko wayno ceerno Alaji Aliou Kanen ha eko nandi hen wayno ceerno Aliou Badara en kala hen mo keɓoyɗen tan so hawrite welede jeyɗo ma en jokkodira mabɓe kamɓe noon dokkata men humpito to banggue golle ɗe no goni e yarude kono kadi to banggue awre nde no awrani eko awre nde no woni e yarude ni ene golle guesa ba woni e yarude ni ɗum ɗon woni koye juuɗe mabɓe so hawrite welede jeyɗo caggal muɗum kadi enen ma en jokkodiren e ɓen ɓe gandantuɗa ko arɓe tawtorede golle ɗe tawi gaddi dabaji mumen ina gollira tawi noon machallah eɗen gandi golle lobbe ina golle ɗo ɗum noon en jokkat tawi eɗen jaade oɗo ñalawma hande to banggue caméraman meɗen international woni Abdoulaye Ba toon e leegal meɗen Karamoto e wuuro teddugo Madina Gounass yeeso micro ko Ousmane Camara guiɗo leñol jokkire windade ala ko jogori assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmini Gounass TV min calmini kadi dendagal jeeɓo ayawa ngo min beltani moon kadi no fewi min juuri moon min ñaagui moon duwaw e subaka hande o calmini dendagal to ayawa ngo yettoto e caggal ittotale julde rasul sallallah alih w sallam eɗen gandi dowol men hande ko awre walla wiyen awtade guerte alhamdulillah rabbil alamin en jiyani en nanani en ganda ko wona ceerno Tidiane Ba kadi en jogaran yiide ɗum koye tira Allah no fewi wadde so noddi eɗen poto noddatemo e kala noddaɗum sa hono kadi noddaɗum wandi ni awre eɗen gandi guesa ba ko ceerno tan indira kono en gandi ko hutorto guesa ba ko wona ceerno tan ɗum noon wadde sen noddama ɗo eɗen poti notade ha soko ceeɗu yimɓe fof kam ne gandi kam guesa ceerno kam samedi kam ko ceerno jeeyi alarba kadi ko ceerno jeeyi ɗum ha soko ceeɗu sa hono ndungu wadde en jetti Allah e dawol hande ngol alhamdulillah rabbil alamin golle en jaha no hanniri ni eɗen mbi bandiraɓe ɓeytinade no fewi kande ceerno noddi notademo ha tente e bawɗo guesa saabu eɗen gandi en ngala ko gollandemo so wona guesa ba so tawi guesa ba ittama tan en ngala ko liggandemo te noon ko sahaji so wona dawi daga ɗum kadi ko sahaji so woni noon guesa ba no woodi ñande fof en damat wadde bandiraɓe ɓeytinade no fewi eragam suhaɓe ngo koye ɓeydo tinnade e guesa he en jiyani en nanani ko wona oɗo yo Allah joni gurdam makko wadde hen cellal ɓooya en naftarademo eyyi wutto ko goomu yamirore windi hen taw noon goomu o immina ko rawane sagane duggere guerte fandi e taw noon duggere nga ceerno ene lohanno ɗi duuɓi jawtuɗi yimɓe ne dugganno fodde jonte ɗiɗi walla jontati walla ha lewru rawanno noon nde duggere fandi nde wiya yimɓe gummin groupe taw groupe o ene ardo yimɓeɓe ko faati duggere nde taw so yimɓeɓe dawi duggude goomu o ene wonda yimɓeɓe borom gayi walla ene heeɓiri jaale borom puccu ko noon borom bamɗi ko noon dendagal duggowo taw ene walle matériel timmuɗo ene gandi ɗum ngakke nanno dawiɗi jomum ayiyat araga ronko daña machine walla adda machine ronko daña ko waɗi hen joni noon rawande noon goomu immira sanga duggere en jiiwerde rawande duggere neyima kono daɓe ɗiɗi yimɓe dawi duggere eyi te gaccero ɗum meeɗa wonde fodde ko jimi ko min ene dawno fodde lewru walla yontere rawande ko balɗiɗi yimɓe gandi duggere eyyi ɗum saabi goomu immina kadi ko continue wona hikkarano haaɗi ko jahowo tan saabu golle makko ne peeñi kala nde o dawi ga o dawdata ko yimɓeɓe e wallodirde guila e awre no awirte no husirte demal e darnade kadi yimɓe ko ñamata e ko jarata eɗen gandi ga ko ñamde e yerde jogui yimɓe neɗɗo o wawa gollude ga o ñamani o yarani ɗum immini goomu o kala ko yimɓe cohli tan taw goomu o ene wawi lijjirande ɓe ɗum saabi oɗo goomu eyyi innida ko Abbas Keita leegal afiya tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV jettor tengtude fewde moon no mbiruɗen ni ha joni eɗen jokki jokkodirde e ɓen bandiraɓe ɓe gandantuɗa ko arɓe tawtorede ngol ɗo dawol tawi ko ɗo e nder guesa ceerno Ba ko yettudal no fewi noon ko awre nde woni ko dawruɗen to banggue guerte ɗe tawi kadi ko gawtogol en dokkat musidɗo meɗen goto wiye Abdoul Hamidou Ba toon e leegal meɗen Mousdalifa ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass o salmina bandiraɓe caggal ɗum kadi o artana men holno yeeri dawgol kono kadi so tawi won erago jogui e ɓesgu dental ngal fewde e nder golle ɗe nde wonno golle ɗe ko golle meɗen ala golloɓe ɗum so wona taw ko enen wadde no eɗen poti notitade no moƴƴi ɗum noon bisimilla ceerno Abdou min calmini min juuri min calmini Daga TV min calmini remnugo fof kuuɓal eyyi hande kono
Camara wirni ko dawol awtere eyyi ko awtere noon kam yimɓe ne poti heñanade ɗum on noon ndungu hankkadi ko woɗɗi eyyi yimɓeɓe kaldino wonde alarba on e dawa ene garane gawto guesa ba ko awtete ko ina heewi kono yimɓe dawol ngol hewani no feewi yo yimɓe tinno ɓayde keɓani arde kam ha oɗo saaha yonti aseɗo kam yo tinno jomumen dawa ha timma beela mbawa awtade ɗum awtere ko law eyyi ko salminde noon renndo ngo fof e salminde almuɓeɓe foof e yettude Allah e nelaɗo muɗum e ñagade Allah nde Allah junnata gurdam ceerno meɗen eyyi kadi dawol ngol ko dawol pongol himmanede no feewi pongol heñanede no feewi saabu ko awtere e kadi mboɗo sikki hannde wuuro ngo no wayi hewde matériel to banggue pucci bamɗi eko nandi hen enen ɗum ɗo hannde en potani tardude hen fotani tardude so ardama no foti ardede ni goto foof gorol yahata so tawi ardama no foti ardede ni goto foof ko gorol tan yahata gasa kono ko araka ɗum dawol ngol ɗo kam araka so aranoma tan vraiment awre nde gasam saabu ko awete ɗiɗo duuɓi kam ceerno usti guesa ba no feewi eyyi ɓayde noon guesa ba ustama normalement yimɓe poti tinnade hen kala ko hunde nde taw ko dawol gotol tan ne gasa surtout noon awre koko heñante e yimɓe ne guera hen yo goto foof yo tinno watta haqqille e ɗum ɗon awre woni gueɗe goɗɗe fotani tawlede foti tan ko sa nani ɗum doga fewne law gasa eyyi ɗum woni awre nde heddi ko wayno demal en ni garɗa fof aɗa wawi remde kono awre ko saaha goto jogui e subaka tan ko saaha goto jogui e saaha e ndungu he awre ko deminare tan so yawti deminare tan hankadi awre surtout awre guerte e yo yimɓe tinno hen no fewi eyyi ko min calmini min juuri min jetti eyyi onon kadi oɗon jette no fewi e toujours e wattude on haqqille e ɗeɗo golle ko hunde moƴƴere tintinde yimɓeɓe golle ɗe no wayi ko hunde wonde fayida emin ñaguinino Allah moƴƴere yo Allah junnu ɗum barke Allah nelaɗo muɗum tigui musidɓe tedduɓe wonno ko musidɗo Abdoul Hamidou Ba no mbiruɗen ni ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass en nani erango fewde e dental ngal foof nde wonno comme no wiri ni awre waɗi ko happu eɗen gandi noon ndungu hannde ina yaari lebbi ɗiɗi pawɗi malla ni mbiyen lebbi ɗiɗi ko yettudal no fewi wadde eɗen mbawi wiide tan hannde nde to banggue awre kam seɓɓitima ɗum noon yimɓe yo ɓeydu himmirde arde jokkidde awre nde eɗen gandi ni awre premiére nde ko tracteur uji woni ko gawno ɗum kono nde wonno guerte ɗe puuɗi ko pucci tan mbawata reftade en malla bamɗi tan ha awre nde ɓuura wawde yuɓɓude ɓuura rewde lawol ɗum noon dokkodirenade sahaji goɗɗi on jarama Allah waɗi en gari o wi so Allah waɗi en gari a zéro joom cuwariɓe yo gar tan gona e awde joom cunuwaruji en ɓe yo gar tan gona e awde joom huusin ndewa hen joom husinaji en ɓe defta hen enen daado so Allah waɗi en gasi so Allah walli en gasiri noon wona Allah walli en gasi ɓaade fuɗɗama remama awama ɗum kono tan ɓandu hambatten inchallahu taala e leeɗe ɗe fof yo haala o yiɓe meeɗi awde ba ha 10 août yan hen gasi ñande hen gasi fofo duggidoya o wi fofo duggidoya daraki taw o wi daraki taw eɗen jogui guerte eɗen jogui guerte gawen on jarama noon bawmar en jarama on Allah jarama en jarama yo Allah yo moƴƴere en mbi eɗen gari en gari o yen mbino eɗen gara en gari fodde ko Allah ɓe allude fof en gari fodde ɓe Allah arsigini yo garɓe gari gasani noon en kawri en puɗɗima tan kam wona gasani en kawri noon aseɗo en jokkite ene jokkite kala garowo e men yo addu cunuwar woɓɓe gadda husinuji walla huusin ara joom cuwari ɓe walla cale on sa reme no awe mbiyannomi awe ɓe daado wona gasi ko defa kala ko ɓennata ɓennama wona kala ko ɓenna taw ɓennama ɗum ko Allah walli en ɓennama tinɗen ɗum no moƴƴi tinnoɗen e ɗum no moƴƴi cunuwar fof yo addu husin mum kala mo laaci ɗo yo addu husin husinaji ɗi noon cunuwaruji ɗi kam ɓuuri sohlede cunuwaruji ɗi ɓuuri sohlede ɗum ɓuuri wonde farilla o saaha o awtere nde haaɗi ɗo banggue funnague o hakkude guesa to puɗɗen tawɗen paten hirnague inchallah jokkodira wawde tañodirde Ibrahima no mbaɗanɗa ni no moƴƴi noon yiilade wuuro he siftin yimɓe dawol ngol a wayri wadde ɗum ɗum ne siftin yimɓe dawol hen moƴƴi inchallah en ma en mbat tawnen hen ceerno men o nde Allah rokkanamo cellal juulde balɗe makko kanko e julɓe foof amin en gandi men tawni fodde ko haalɗo ko en gandi salatul fati gandi renaji ɗiɗi foof
amin Allah jabu duwaw tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV hettiyankoɓe radio Daka FM machallah gonɗen koye dawol ngol no mbiruɗen e arwande haala meɗen ni golle ɗe noon timmi oɗo saaha dawol ngol jippima eɗen kuccodiri e ceerno men ceerno Alaji Aliou Kane ko kanko woni mo kuccodirɗen kadi kanko ardi golle ɗe e dokkamo konngol o salmina bandiraɓe caggal ɗum kadi o fammina men golle dawol ngol no yaari kono kadi aset paaɗo holko jogori dawtorede bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En calmini ayawa ngo fof e kala ɗo ayawa ngo wawi yettade. Eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamin. Allah newnani en ñalawma asede hande walla ñalawma alarba hande e dawtude e nder guesa he. Eɗen gandi ased men ɓennuɗo o en dawino ɗo e dawnoɗen kadi ko demal e guesa ba noon ene jogui hen nokkuji ɗi puɗani e fungo ngo yimɓeɓe ene jeewi ɗum no foti yarude ni e Allah waɗi yimɓe kaltidino ñalawma alarba hande o yo garga on saaha mbawa awtade guesa ba alhamdulillahi rabbil alamina e woodiɓe Allah newnani gargol arama kadi finwaruji ɗi gaari eywa on adduɓe noon jeele fodde ko arnoga e awdi ko fofo awama ha gasi alhamdulillah rabbil alamin joni noon kuccanɗen golle ɗe cuwa gasde o saaha noon kuccanɗen ko dawol men aset garowol ngol ɗon noon eɗen jiiɗi hirjinde bandiraɓe ɓe no moƴƴi yoɓe tinno ɓe gara ɓe notto e dawol ngol beele ñande hen kam guesa ba fofo ene lawla ha gasa foti remede ko reme ko foti awede ko manan kadi awtede ko awte beele Allah newnon en ñande hen kam on guesa ba gaso ba hepto woni keɓen welede ceero meɗen tigi ha joni ko awrede woni ko artete ha hande aset garowo o ko gueɗe ɗiɗi ɗe foof joguiɗo cunwar yo addu ɗum woni hoore e joguiɗo huusin yo addu mo ala huusin ene jogui dialo yo addu joguiɗo cunwar e huusin fof kadi yo addu aɗa wawi jogade ɗiɗi foof so tawi aɗa jogui bawɗo nanggude fof kadi ene yamir joomum yo ar eywa sabbu tan wallude e guesa ba e wallude golle ɗe tigi ɗum noon a jarama seydi Kane ɗum noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV jettor tengtude fewde e moon machallah en jetti Allah no feewi comme no ceernajo wiri ni tan e oɗo ñalawma alarba hande dawol ngol koni woni no feeñiri en dokkodira tan e saahaji goɗɗi sahawru tewelere jeeɗo e ñalawma aset o enen foof noon erago yo yettoto men kono kadi mbawen naftorade ɗum kono kadi mbawen artude ɗo e ñalawma aset o mbawen jokkidde to banggue awre nde nde wonno no mbinde nanni to banggue ndungu o woɗɗoyi ɓuuri moƴƴude tan ko garen law mbawen jokkidde awre nde on tuma noon mbawen jokkude golle so hawri tewelere jeeyɗo ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokke rewidade ala ko jogori humpude moon e golle mbaɗo guesa saw tewelere jeeyɗo en jettoto tengtude noon e musidɗo Abdoulaye Ba kanko heedan men to banggue caméra yesso Ayaw ngo ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol aadi o ko ñalawma aset so hawri tewelere jeeyɗo on